weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni tokkay hayɗi e nder galle ceerno ahmad tidiane alpha mamma sileya ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno abou siradio so kono kadi e nder galle ceerno abdoul kadiri kane tokkay hayɗi ha e nder galle samba jombolo bambaɗo e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ha hande caɗele transport ya gara e nder leydi ndi ne ɓeydi ɓittinde ɓesguji leydi ndi ha tenti noon e finoɓe nder leydi ndi kala ɓen joguinoɓe guila e rendez-vous ji hôpitaux ji ha e gueɗe goɗɗe kala kolliri hen caɗele ya gara mawɗe no feewi to leydi Mauritanie jonde dialogue national moɗo wata ɗum Moussa Fala fuɗɗitima hanki o e hande o kala o holliti hoorejo leydi Mauritanie ala anniya ƴamtude dawal tataɓal ɗum jeyno dajgol jonde nde e yontere yawtunde to leydi Mali armée leydi holliti e jayde leydi Mali ɓe nangui camion ngaji ɗiɗi gewɗi toon to leydi Mauritanie adi carsi matériel uji kewɗi faade pelle joguitiɗe taweteɗe e nder leydi mabɓe en sofreɓe kolliti giwi koto banggue leydi Mauritanie to leydi Burkina Faso imam Mahmoudou Baro kañum woni biftaɗo kene tolno hande e balɗe 4 koreji makko kolliti ala kala ɗo jiimo hen ko ɓen pelle joguitiɗe nayimo omo ɓattino noon laamu ngu no feewi hay communiqué goto yaltani to banggue laamu ngu hollirde hen Haydara kabruji men maɗo men ha to Guinée Conakry ma en jaton to Côte d'Ivoire Bénin Cameroun ha toon to Angola joolam jaɓeri paɗen ko toon to Iran hande o hakkillaji kala keedi toon Donald Trump guijima toon holliti hande o so tawi Iran jaɓani ko wi uddidigol ngol cangol Dormoz hande o ƴiƴemeje kewɗe ndufat toon musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare tv gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe mum kalɗo goni windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo tuƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli mumen kala gorelte sa heeɓi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto Corée Nord a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tongoje gorelte jiɗɗa jokkodirde mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddesi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayil Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma kettude
Kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone nobare jeeɗiɗi seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe ɓundunaɓe kala kono kadi dendagal bandiraɓe kidirinaɓe kala ha tenti kadi dendagal bandiraɓe momorinaɓe Amadou Ɓan e dendagal wonande ɓundunaɓe kala ɗum ko jaltugol aduna musidɗo guiɗo taw kadi ganduɗa ko moƴƴo cettanaɗo moƴƴere no fewi woni biyetenoɗo Basirou Fall on noon yalti aduna koye accident bannoɗo ñande aset jewtuɗo hen o taw kadi koye diwana Goudiri waɗɗani fete ñebbe kanko wonno e on Mercedes ko neɗɗo cettanaɗo moƴƴere no fewi kañum wonno gérant pharmacie ɓundu e Kidira ɗon ɗo Kidira kala kono kadi neɗɗo gandiraɗo jokkere enɗam wawde toppitade nayeɓe ha tenti noon ɓen aroɓe e nder pharmacie o no fewi kono kadi ko neɗɗo jaƴƴo no fewi cettanaɗo moƴƴere jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwawa dendagal ɓesguma ko kala nde jomiraɗo yurmottomo yafomo nanamo aljanna kanko ya dendagal maɓe julɓe kala finoɓe to ndendori e ko taari ndendori kala onon yiɗɓe hutorade yangara jawɗo no fewi jokkodir toon koye Djiby Sall ne jogui otoji baɗɗi fayida labtuɗi kono kadi jawɗi kono kadi ganduɗa ko dogorowo jaam ko neɗɗo newiɗo so tawi a jooli hen no jiɗirɗa kala ko noon ɗum noon so tawi a yiiɗi yangara o saaha mo gonɗen jokkodirta koye Djiby Sall mbawa tigui o saaha ɗo jiɗɗa yaade kala ma waw nawdema taw koye dow jaam e kisal e peewal mbatta ko 00 221 77 977 99 99 03 woni 00 221 77 977 89 03 mbawa tigui jokkodirde e makko kanko Djiby Sall toon to ndendori kumpital men ɗemgal pular gartaten koye hofgo juuɗe to banggue ɗin syndicat ji dognoɓe otoji taw kadi koye nder leydi ndi Sénégal ɗum ko caggal nde joomen ɗin otoji gulliti e kala saaha wonande e kala saaha poste uji contrôle ne kewi no fewi ɗeɓe gaari kala ko temeɗɗe ɗiɗi temeɗɗe tati temeɗɗe nayyi ene muuse mabɓe no fewi hewɓen kadi kolliti dogdu jamma ndu ko ɗon tigui ɓuuri wawde ɓuɓde moteur ɓuuri ɓuɓde pono kono kadi ɓurata wawde tigui newnananeɓe kamɓe sofreɓe ɗum noon ko fati minuit ha fayenma 5 heures subaka nde ɗum ittete eɗen gandi ɗum noon waɗano ko 2023 taw ko accident musɗo bannoɗo toon to 6 kilo ganduɗa ken tolno e capanɗe nayo e neɗɗo mbasi hen pittali mumen ko nonne kadi minicar uji ɗi ganduɗa 14 ha 18 plage kala muɗum nde kiñete no fewi ƴeewe ɗi accident ji e kala saaha baɗoji ɗi hen jeeyi sababu noon ɓe kolliti hen mette mabɓe kamɓe syndicat ji taw kadi ko ɓen joomen otoji ɓe natani hofgo juuɗe ngo hofuji ɗi ganduɗa hande laatima kene tolno e balɗe sappo pawɗe sattini yangara no fewi e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon finoɓe to nder leydi to ɓen jukiɓe to Dakaru ene jiiɗi fatude guure mumen kono ne kadi hande o donki dañde yangara mawɗo no fewi kono ɗum ko kadi ɓen joguinoɓe rendez-vous ji guila e cuuɗi safara ha e nokkuji administration kala hande o ne jogui hen saɗede mawde no fewi ɓen wonnoɓe gurti mumen ene jaano jultoyde julde korka ene jiiɗi artude woni hen ne jiiɗi hodde kala muɗum ko caɗele mawɗe no fewi ɗum jeeyi sababu noon hande o yangara o ne metti no fewi hewɓe hen noon e rima laamu ngu nde yurmoto miskineɓe finoɓe nder leydi ndi ɓe ganduɗa ɓe ko remɓe liguimaji mumen ɓeɗo hen so tawi dawi jeeyani ñamata teni kadi hande o ngala kala ɗo dawi teni kadi ɗo wonno temedere kala coggum koko ɓeydi to banggue otoji to koosi woni hen ujunnaje jeeɗiɗi hakkude Dakar e Fouta e nokkuji goɗɗi kala kolliti hen caɗele mawɗe no fewi ko ɗum konon jonde joɗinode toon to Diamniadio
taw kadi koye sal kenkeli ba hakkunde sandikaji dognoɓe otoji kame wonande laamu ngu to banggue jagorɗo ya ngara on noon wi ko noon gari Aboubacry Fall on woni directeur général to banggue ya ngara o holliti ɓe jooɗima tugganma tan 11h ha fayanma ɗo hen woni 21h jamma ken tolno e waktuji jeenayya aɓe jooɗi aɓe kalda kono ɓe pamodirani e toɓɓe ɗe ɓe kaldi ɗe kanko on biyeteɗo Aboubacry Fall directeur général ko fate banggue ya ngara o holliti ko fate nden kay kisal neɗɗo ɗum ala kaldigal ala kene wiye yo yimɓe kaldu hen oɗo saa ko fate ittugol minuit ha fanma 5h subaka ɗum wawata latade ngam sembolinde nden kay kisal kono ne kadi otoji ɗi ganduɗa oɗo saa e kala nde accident waɗi aɗi joofa hen peɗeli ɗum ne kadi ko maɗi kiñi no fewi soye Dakar soye nokkuji goɗɗi kala ko wawi wonde hen kala oɗo saa kam ala kala ɗo nandiral heɓodira ko fate banggue oɗon sifa kala muɗuma ko wona ɗum konon ken tolno e sofreɓe jeetato kañumen nanga toon to Daara Jolof ɗum noon jeeyi sababu ko faddadeɓe war gayndeji ɓen ɓe natani ngo hofgo juuɗe jolnunoɓe yimɓe faaɓe Dakar to yaltirde Daara Jolof to ɓe dañi helde hen war gaynde goto ɓen sofreɓe noon hawre haare waɗi ɗon hawre gendarmerie nottima ɓen nangama mbaɗama garde à vue o saaha kono loskoji ene jokki e dow sifa mabɓe ngo hofgo juuɗe kala temdere ngo limɗa capanɗe jeetate joyyi oɗo saaha ene jogui hen caɗele mawɗe no fewi hayso tawi woni Dakar Dem Dikk oɗo saaha ne yaaha ɗum tan yonnani wonande sarɗiyeji yimɓe juukiɓe e nder Dakar ha e nder leydi ndi Sénégal kala 48 heures ko fate banggue wonande rokkiri ɗum wonande pelle cehilaji taw ko ɓeena janggoɓe toon to ikkada Cheikh Anta Diop ɗin étudiaji ɓe dokkiri balɗe ɗiɗi nde laamu ngu timminta sarɗi mabɓe uddita taw ko pavillon mo ganduɗa F pavillon B ɗi ganduɗa koko guddano ko toon mayde nde wanno ñande 9 février 2026 ha on étudiant nottotoɗo inde Abdoullahi Ba wasen fittanɓe kolliti on pavillon nde wawata udditede ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti to banggue wonande yoɓede ɗin matériel uji ɗi ganduɗa kadi bonni ɗuma ko ɓen polisaɓe nannoɓe toon ko wona ɗum ko kadi bourseji mabɓe ɓe garte on sifa ɓe kolliti ɗo e balɗe ɗiɗi so tawi ɗen gaɗe deftaka lawol walla toppitaka kamɓene kadi koɓe artoɓe ɗo ɓe gonno ɗo ɓe mbusatani hen yaadu hollirde mette muma ɗum fuɗɗoto ko ñalawma janggo o ɗum ko pelle sandikaji gollotoɓe nder leydi ndi Sénégal kollodiri ñalawma janggo ma moɓodir no fewi catal biyetegal FDR eɗen gandi ko parti landaji kewɗi noon ene natte mum ɓe kolliti kamɓene men ballit ɓena ha mbawa tigui hebde fandare men ɗen kadi kolliti hande o gurdam ɗam ene seeri no fewi tene kadi hewɓe guittama e golleji mumen leydi ndi yahani to banggue faggudu leydi ndi ene heewi caɗele no fewi taw koye dowa oɗon sifa nden fedde syndicat ji FSDT ɓe kolliti ñalawma janggo man mbaɗa yaadu mabɓe gam hollirde gurdam ceerɗam kala ko memɗa hande o e leydi ndi Sénégal koko ɓeydi no fewi to Thiès ñalawma manditare leydi ndi Sénégal Cheikh Oumar Anne yaltini konngudi mo holliti nguɗo laamu ngu ala kuccam golle haydara hen teni kadi hay to banggue wonande toon to Thiès kene wiye daral fulɓe gongal ɗon ala kala ko gasi hen haydara ala kala golle ɗe ɓe puɗɗini saka gasa e golle gonnoɗe ɗon ala hen kala koɓe kimmirani ha wowi tigui ha woodi fandare heɓade hen wo holliti ɗum ɗo hen huccani ɗo fewi taw koye konngudi makko ɗi yaltini toon to Thiès taw kadi koye ɗi ñalɗi ɗi ganduɗa ko ñalɗi manditare leydi ndi Sénégal taw kadi ko toon to Thiès garten koye jillo gardiɗo kaafa jillu mum on biyeteɗo Patrice Mustiga mawan jillu muɗum hande noon tijjano kono ko ñalawma janggo e nder Dakar laamugo leydi Sénégal ɗum noon siftinde moon ko gila tan wonande sariya mabɓe taaƴi to kaafa ngam wiide kay ndi kuɓeeri oɗo saa ko leydi Maroc tigui nawi ɗum lappi Sénégal guila nden noon Sénégal kañumne fondi hen doole mum kala kanko noon o holliti mawo arɗo e nder leydi Sénégal
ngam laɓɓitinde kono kadi wadde jillu mum holliti noon garam ngal makko ɗo henna ko Abdoulaye Fall gardiɗo fédération football mo leydi Sénégal kono kadi kanko gardiɗo CAF woni Patrice Mawaw joɗodade hoorejo leydi ndi Sénégal hono Basiru Diomaye Diakhar Faye wonande sarɗiyankoɓe o groupe mo Pastef ɓe jaltini miijo mabɓe fandare mabɓe ɗum ko ñande 2 avril wonande kay oɗo sako ummitinde ummitinde eɗa gande kuulal ngal ɓe mbiyata article L kame article L29 walla article L30 ɗum noon ko yiddeɓe kay ka haalande ummitto beele neɗɗo mabɓe laɓɓitine ha laaɓa ha wiye ceer wawa jeede sungoji payaɗi e nder leydi ndi Sénégal on noon woni Ousmane Sonko taw koye suddiye taw koye sungoji présidentiel 2029 e nder leydi ndi Sénégal ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder ngendi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie gartaten koye gouvernement mo leydi Mauritanie hanki o ɓe gudditi taw kadi ko internat ji ɗiɗi mawɗi no feewi taw ko école secondaire ɗum no waɗi koye nder diwan mo Agzuza ene taw nder région de Adrara goɗɗo noon waɗi koye nokku biɗeɗo Moustila ɗum noon ne taw nder région de Hawdela Sharqi kala hen wonande internat ene nawa ken tolno 150 élèves taw kadi joomum ko ɗon hoɗi ɗon ñamata taw kadi ne wondi kadi enseignement islamique ɗum noon ko yidde wallude sukaɓe Mauritanaɓe ha mbawa tigui hebde fandari mumen to banggue gandal e sifa mum kala taw suko ko ɗon ñamata ɗon yarata beele kadi heeɓa jangde moƴƴere no wiiri jagoɗo jangde leydi Mauritanie Banque Islamique de Développement waɗi sifande ngam o saaha ñamlude leydi Mauritanie ken tolno 59 piccal nogasi 7 million koppareje dollar ɗum noon fayi koye ɓeydude kuɓɓam e guure dowri ɗi ha ɓen jalta e niɓɓere ha tenti ko wayno dowri Adrara Asaba Inchiri Barakhna kono ne kadi hawdayni en kala ɗum woni nden sifande nde holliri ɗum jagoɗo toppitiɗo oɗon fannu taw koye dow oɗon sifa eɗen gandi gila ɓeydugol cogguji nguura e nder leydi ndi Mauritanie tenti noon ko wayno gaz pétrole carburant eɗen gandi cetal toppitigal sottude gaz uji ene yeeya taw ko gaz uji galleji holliti dartini hanki o coodgol mum ngam o saa ko tampere ɓolde wonanta ɗum hen ala kala ko dañata ko fate banggue so tawi sottine yeyta ɓe dartini ɗum ko wona ɗum ko noon eɗen gandi seppoji bannoɗi ñande alende landaji lundo kewɗi tenti noon landa tawassul ɓe jonnani hay seeɗa wonande police hutorade doole waɗi piile mawɗe no fewi waɗi hen gañiɓe ha nawa toon to hôpital ɗum noon ɓe kolliti ko haɗede fodde mum tene kadi fodde saria leydi Mauritanie neɗɗo so tawi yi ko metti ɗum ene hani seppude leydi ndi ko ndendaɗi ɗum ne jeeya e sarɗiyeji hay goto ala fodde hadde neɗɗo seppude taw koye dow gonga muɗum tenti noon ɗon ɗo cogguji ɓeyda jomumen kolliti hen mette mumen ne ponno yamirede ceppa taw ko seppo jaam yamo ko ɗum ko Biram holliti e saaha Mouhamed Ould Abdelaziz kam meeɗa hadde ɗum seppude kono nguɗo laamu jaɓata hay goto hollira mette mum ngu laamu yiɗi tan kala ko waɗi ko yo foɓɓane kelle hayso tawi woni yadani e ko saria leydi ndi noti ko ɗum ko ɓe erima kamɓe landal lundo ngo ɓe nangaɓe nde ɗaccite ko ɓuri yawde e yaccade ɓeydogol coggu ngu ko wona ɗum ko jagorɗo golle leydi ndi Mariam Bojel Hamada holliti e nder yilirde muɗum waɗi kaldigal disodiral ngam ɓeydugol jobdi ɓen gollotoɓe e golle rendo dendaɗe leydi ndi ɗum noon kala 170 ma waw ɓeydede hen ngam huftodinde kam jomum caɗele ko fate banggue ɓeydogol e guura caɗele mum e nder leydi ndi e nder leydi Mauritanie taw koye dowa
ɗiɗon fannuji kala garten koye jonde ko mbiyata dialogue national e ɗowgol Moussa Fall kan woni directeur walla mbiyen coordinateur ɗo wowo guinol ɗen golle ɗe gandi yontere yawtunde wo daaƴino ko faate banggue ngal kaldigal jeyno sababu ko luural garnogal to banggue manda on manda jeyino haalede hen ko faate banggue ƴamtugol hooreji lendi dawal tataɓala jeyno sawa ɗum daaƴa hakkude landaji lundo kame landa laami kaka ko wona ɗum ko noon hanki o nden jonde ɓamti e nder konguɗi makko ɗi o haali kanko Moussa Fall o holliti hoore joli ndi Mohammed wuld Cheikh Al Aswani haaji mum ala e ƴamtude troisiéme mandat e wiide ɗum kono koye kaldigal landa laamu ka noon kamɓe ɓe jaadani e kan haala ɓe kollitino hanki yoɓe dokke waktuji seeɗa ɓe jindira e koye mabɓe ñalawma hande o noon ko fate banggue jonde kaldigal mabɓe fuɗɗitima ɓeyditima e nder leydi ndi Mauritanie gartaten koye jonde hakkude wonande gouvernement mo leydi Mauritanie kame gouvernement mo leydi Algérie ɗum noon ko toon to Alger eɗen gandi ko hanki o hoorejo jagorɗo leydi Mauritanie kame seti mum timmuɗo tawama toon to Alger laamugo leydi Mauritanie gam jonde jokkodiral gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala nden jonde ko jeegom jeeɗiɗi ñalawma hande o gasata ko fate banggue ɓeydude jokkodiral jaagoɗɗo toppitiɗo ko fate banggue hydrocarbure jokkodiri e nandu mum mo leydi Alger Mauritanie Algérie ciifodiri ngam ɓeydude jokkodiral to banggue kuɓɓama hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi kala jeheten katon to kiifa hôpital mo kiifa kene tolno hande e lebbi 4 appareil mo mbiyata scanner dillata daalata finoɓe toon kolliti beele o sahani koye leydi he jeeya walla ala so tawi jomuma yiiɗi ƴewtade cellal ɓandu mum taw koye dow on sifa ma yaaha kayne tolno e temedde 2 kilométre fa toon to layyuna ko caɗele mawɗe kay woni ko wonaniɓe ɓe erima autorité ji leydi ndi nde mbawata yurnitade ɗeɗo hen caɗele ɗeɓe guuri toon to kiifa jillu délégation ko woninkoɓe armée leydi Maroc jamma hanki o ɓe jetti to bowal laaɗe diwoje ngal militaire toon Nouakchott jaɓɓiɓe toon ko état major général armée leydi Mauritanie o commanda gadduɗo e sete ko woninkoɓe mum ƴiwɓe toon to leydi Maroc gam ɓeydude jokkodiral hakkude armement mo leydi Mauritanie kame mo leydi Maroc ngon jilluma duuma balɗe 3 walla balɗe 4 ngam wossudide miijoji taw koye dow oɗon sifa muɗum gendarmerie nationale o taweteɓe toon to Nouadhibou kollitiɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde saysiyeɓe mawɓe no feewi toon to Nouadhibou ala ko woni darde mumen so wona konjam e kala sa wobde ɗi sangaraji hutorade huuɗo bonko ko e wadde caysiyagal yo gay nokkuji kala hollitiɓe nangi hen nden fedde ɓe erima noon wonande population mo Nouadhibou nde gollodirta e gendarmerie nationale so tawi on jii kon paamani jokkodire e jomen mbawa arde nanga ɓena beele yimɓe kala ene gona e jaam e kisal laaminoɗo leydi ndi o gan sanga o wiyeteno ko Mawuya Sidi Wultaya guila waɗa kuddata guil nden 2005 wonno guil nden hande omo tawe toon to Doha laamugo leydi Qatar ko joom suudu makko yalti aduna o jamma beeɗoɗo henno o noon wiyeteno ko Aisha bintu Ahmed Al Taliba on noon wasi fittanum kamɓe kala ɓe teteno ko toon to Qatar yaltinum jayde Sahara a média paɗen ko toon to leydi Mali TV Mali ɗum noon ko Mali TV holliri camion ngaji ɗiɗi gewɗi toon to Mauritanie nangama e nder diwan mo Tombouctou ɗin noon camion ngaji ɗiɗi sofreɓe nangama hen ɓe kolliri ɓe giwi koto banggue leydi Mauritanie ɗin camion ngaji noon adi jolni matériel uji kewɗi no fewi ɗin matériel uji laamugo joofi peɗeli fayi koye pelle gurbaji joguitiɗi e nder leydi ndi ne hen motoje kewɗe bawɗe montede ne hen carburant ji kewɗi ene hen kadi radio to fate banggue appareil sans fil taw joomen mbawi waddude communication ɓen sofreɓe noon ne tawe juuɗe armée leydi ndi ko wona ɗum ko noon ɓen sofreɓe kolliri giwi ko toon to leydi Mauritanie payi ko nokku biyeɗo Tamastrek ne tawe
e nder leydi Algérie kono ɓe ndewno koye nder leydi Mali. oɗo communiqué mo ganduɗa yaltin ɗum ko armée leydi Mali taw koye jayde leydi Mali. Leydi Mauritanie noon hay communiqué goto taw suwa yaltinde e dow oɗon fannu rapport taw koye cetal bitegal waral ngal ganduɗa wal police ɓe kolliti politique ɓe kolliti wonande armée leydi Mali e kala saaha ene tacca walla e kala saaha ene yaɓɓa kuule ngam hutorade doole yoɓade pittali jamburu en woni civil en tenti noon e leyɗele hoddiɓe mabɓe. Nden leydi ɓe joofi ko leydi Mauritanie ɓe kolliti noon e cimtol mabɓe armée leydi Mali sorenaki ma rokku leydi Mali ko ganduɗa groupe joguitiɗi armée ji dokkani ɗin fitinaji leydi Mali. Saabu so tawi armée leydi Mali jokki taccude keeri walla yoɓade pittali jamburu en ɓe jeeyaka e leydi mum ne wawi leyɗele goɗɗe caliɗe nottade ɗum ndino to yi kala ma wontoy caɗele ɓurɗe ko pelle joguitiɗe mbaɗata e nder leydi ndi. ɓe kolliti ɗum noon koye rapport moɓe jaltini e dow oɗon sifa taw kadi noɓe kollitiri e nder rapport mabɓe o gartaten koko fate banggue haɓade ko fate banggue drogue wonande to banggue haɓade drogue taw koye ñalɗi findinde e jeertinde ɗum noon waɗama e 11 wuuro Mande en taw ko yuɓɓina hen ko coftel ɓalli mogoji e pottite jalnika kala ɗum waɗi kono ko biyeɗo Samele waɗi koye Samele taw koye guure 11 guure Mande naɓe. ɗum noon ko yidde findinde joomen e detoto drogue ngam siftinde on wonde o saaha teskede drogue ne heewi no feewi to banggue sukkaɓe haalaji kewɗi jaltuɗi yogay laylayti rendo ɗi joofi hen ɗi ñiŋi hen wonde ko Cheikhou Boly. ɗum noon wonan ɗin konnguɗi kanko Cheikhou Boly o jabtima ɗum o holliti o yalti kankone e réseaux sociaux mo haala o holliti o ƴetti pellital ñagade yafuya ko haala koko gonga wona e tayaɗe makko noon kono ɗum wonta wattu eɗen gandi jagoɗo beldala ittino balle fawe jungo makko kono kanko noon won nalanke goto jimannoɗo o waɗi mum jiwrle mawɗe no feewi woni o wedde mum biyeji. ɗum noon layyi tigui e nder laylatirendo on vidéo o holliti hanani o waɗa ɗe gueɗe kono noon wonta wattu o tini hen musalla mawɗo no feewi o ñaguima hen yafuya no feewi kanko on général Sékou Boly o holliti ɗum wonta wattu sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen hanki o ko cum mawɗo waɗi e nder dépôt des airs mo ganduɗa to nokku biyeteɗo Symphonia kas jafoɗon. ɗum noon ko moftirɗi wonande ɓoggi courant dele ndi ko ɗum fetti toon cum mawɗo ha ganduɗa cuurki ɓalewi ko ƴuma woni ko feeñi hewɓe finoɓe gallegal mbattidi ko dogde jalti nokkuji mumen ngam farkade sapeur pompier wayarde kono waɗi waktuji kewɗi no feewi ngam ñippude nguɗo cumo ha ɗo noon andaka taw ko jeeyi sababu nguɗo hen cumo to Côte d'Ivoire. Alassane Dramane Ouattara hoore jole ndi yamiri ittugol visa pawdi hakkunde ɗe leyɗele ɗiɗi ko wayno leydi Burkina Faso kame leydi Mali tenti noon lergol jaltugol ko fate marchandise e happuji mabɓe ngam ɓeydade moƴƴitinde faggudu yangara hakkunde leydi Côte d'Ivoire kame leydi Mali kame leydi Burkina Faso kala. ɗum noon fuɗɗi ko ñande 31 lewru mayduɗo hennodo to Burkina Faso. Imam Mahamoudou Baro mo ganduɗa kañum ɓurno ɓattade ko laamu ngu e kala sa discours aji mum ko discours aji ɓattiɗi laamu ngu o yaadani hay seeɗa wonande ɗe pelle joguitiɗe armée ji taweteɗe nder leydi ndi. kanko no biftama hande ken tolno e balɗe 5 anda kalɗo nawa koreji makko noon jalti mbaɗi communiqué kolliti ko sagataɓe joguitiɓe biftimo guila wo nawa hande haydara ala koɓe keeɓe makko ɓe ganda kala ɗo nawa e nokkuji kala ɓe erima noon waɗa sa ballal beele o yiite taw mo wuuri mo selli ha ɗo noon hay communiqué goto laamu leydi Burkina Faso yaltinani taw e dow oɗon fannu to leydi Benin campagne sumgoji présidentiel ɓoyata gasa ha laaɓa.
ɗum noon eɗen gandi ɓesguji leydi kala jaltata suɓoyade hoorejo leydi mumen ko ñande 1 avril hakkunde Romuald waɗan kame waɗan on noon woni ƴamanɗo landa laamu ka eɗen gandi Patrice Talon holliti kañum jeyaka eɗi sumgoji on noon woni ƴamanɗo landa laamu ka Paul Hunkebe on noon woni ƴamanɗo lundo ngo ɗum noon jogui latade ko ñande 1 avril alit paɗo so jomiraɗo haaji ko fate banggue wonande sumgoji présidentiel e nder leydi bene gueɗe kala kollirama ene ndewi lawol ɗon ɗo Patrice Talon holliti armée leydi mum ko armée mo ganduɗa dariɗo mo weeɓani funtude joguiɓe ndenka e kisala leydi ndi to Cameroun. cimtol ngol yaltinum jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Cameroun ken tolno 16 mo Cameroun najo woni waraɓe toon to Ukraine to ɓe notino koye fiyande Russie ɓe binditi koye listi mo Russie gam haɓoyede toon to Ukraine on listi Cameroun naɓe waraɓe o yetti ko ambassadeur mo leydi Russie taweteɗo toon to Yaoundé on listi wawi sattede siftinde moon sukaɓe hewɓe Cameroun naɓe e nder rapport jaltuɗo e ndeɗo henna hittande hewɓe binditima gam yaade toon to Russie dañde halis gam haɓoyede toon to Ukraine wallidde laamu leydi Russie gam to banggue guerre hakkude Ukraine kame Russie to Angola ko toɓoli mawɗi gaari toon ɗin jeeyi sababu yolayru mawdu no feewi ha ganduɗa ken tolno 3 neɗɗo mbasi pittare men hewɓe gañima hen yogay guure ko wayno Luanda kame nokkuɓe ɗo Benguele ɗiɗo nokkuji kala jeeyi sababu pomuji booli e kuɓeji kewɗe kayya mbawi derguittade hen paaɗen koto joolam jaɓeri to joolam jaɓeri noon Donald Trump hanki o yalti e deƴƴirmo o holliti o rokkiri laamu leydi Iran ɗo tan ha talata hande minuit so tawi laamu leydi Iran udditani cangol dormosgol ganduɗa ko ɗon laaɗe faggudu kala ndewata mawo adde mabɓe konu goɓe mbawana faddade ma kamɓe kala maayi ƴiƴam maruf mawo derguit nokkuji mabɓe mawɗi pomuji mabɓe mawɗi booli mabɓe mawɗi nokkuji faggundu kala mawo ñifɗum ala kala ko heddoto e leydi ndi ɗum ko haalaji bonɗi ɗito Donald Trump wukkiti faade ardiɓe leydi Iran ɓe noon haɗo mbayi kono nanani ɗin konguɗi ni hen hande o noon haqqillaji kala ne ketti toon to Iran e ko Donald Trump guiji holliti ko kala Moyen Orient Iran salima ko fate banggue wonande jabgol udditgol ngol cangol dromos ɗum ko caggal koyɗe jaam ɗe Pakistan kono Iran holliti so tawi kay yawre o guerne laato wonata ko pour toujours taw wona balɗe ɗum jeeyi sababu ngal ɗo henna luural teska ngal ko fati e dow oɗo henna fannu gartaten hande koye piyanɗe nanaɗe hande o sara consul général Israël tawete to Istanbul en keɓani ko laaɓi ko fati oɗona fannu ko waɗa ɗum ko Israël holliti weddima missile yogay ɓulli kuɓɓama leydi Iran ɗum ɓe kolli ɗum ko subaka hande o kono Iran weddima missile faade toon to Israël gaten koye Ukraine hakkude muɗum e Russie weddima dornaji gulɗi jaw jeeyi sababu ken tolno yimɓe jeenayo mbasi pittali men Ukraine kañum holliri weddima missile muɗum drone faade leydi Russie won couple goto resodiriɓe e suka men mbasi en pittali men ko ɗum ko Vladimir Zelensky holliti ɓen yahoɓe koyɗe jaam Amérique naɓe yo mbi Russie so tawi jaaɓi ɓe dartina koɓe bombata ɓulli énergie noon kadi Ukraine kañumne dartina moni kala dartina nden haare wontude ɗaccal Boudou Badaga wonande fedde jeeyo astronome en yaaɓe guila ñande 1 lewru avril faade toon to lobbudu lewru ndu ɓe jettima toon ñalawma hanki o ɓe ƴetti photoje vidéo ŋaji ɓe giwti toon hande o aɓe tijja yettitade toon to Floride États-Unis de Amérique ɗum koñande 10 nduɗo hen lewru ngam yaadeɓe toon janggoyde yoga e gueɗe sifaji ɗiɓe jiitona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon
kumpital men kikiɗe hande o ketki malaki jam ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jam yo jamal hirane no